Yeah, what up, my nigga? Give me the mic. Pouli do the title. Take it down, man. Alright, take it. Mi waɗɗo rar seeɗa tan ɓe mbi ɓe puɗallaji so baɗi watanama tuuba leɗɗe kewɗe dañat pufne holto winoɓe raɓɓundu maayi wenaɓe koti king yano o arti mi tawi on mbawana gare daron spectacle ha joni mi rappan taw gonmi koye fijde tan bawɗo waɗat watta mami fiju e maɓe no suka fijiroɓe tam mi jangina on no maître et élève bar after bar jion relève fulman o ko dello ha ngandi dina ƴorto istilo wonno pique pelle lyrique sujam imbarat koyno ɗon tolni ɗon koye alif lam imarat fatiha plus 11 ikhlas rimo jam dewdirat rap cilɗo nani heɗo mawɓe pina sukaɓe paama sukaɓe pina mawɓe paama ɗum wona bippa merno sampona sama ndende bawɗo waɗat watta bawɗo waɗat watta bawɗo waɗat watta komin waliw ka sande bawɗo waɗat watta bawɗo waɗat watta bawɗo waɗat watta waɗa watta key ko mbawɗo bawɗo waɗat watta bawɗo waɗat watta bawɗo waɗat watta so pulle ladde gondama nden baroɗe tikka bawɗo waɗat watta bawɗo waɗat watta hay so gorije ɓe dori hatta hay nangue fudde Zey joni ko papa padre versus bébé jeewo o ko mina hayyo ɗum ko nenne rap ne amdi needi ɗo besoin e laya no ɓe peƴe maayo mi wetima caya ɓullo jontaɗo mi firtu kala ka nde natmi studio mbi mi hetto haala ka kamɓe noddi haare defro hikka gaɗe maɓɓe paano haɓe darane no rollogo inspiration maɓɓe taya second party get fire animateur uji naafigeji hikka ɗemde kewɗe loggo ponce after ponce no fake joni lawoɗe kamɓe yoli rap ɓundu ndu ɗo e ma ɓamtuɗo ko janano farnero an ko jeyɗa rap ɓundu nattataɗo so seyne wuuri maya ɓelo bobbiɗi ko min hay woto unataɗo tan ko bubu mali wurtani min jooɗi koye japre laamu he joom fulla o c'est tout saɗa ndar soynomi dow mi namdi mam hol jeyɗo less no balla guey e modou low ɗon asko huuda bes a classama to kara min mi ɗena favori e nder birolo nas oɗon lammi tot luuɓo ton ko kecci fulman andade fet ko ɓëre dal ñippi saɗa andanimi kottino haal buldi togdi yakka der yene négle borom macce kottinade mungama xañ lépp saka allah toɓat kaje mafi dak rap so officiel ho tuyomi RFI ay san yu hono tek munduma jele fi hikka hewɓe tujja hikka hewɓe sujja hikka kewɓe jotto jottay ene bonite artu aɗa ndara bindo lamne dara ɗo ko dara mara murtuɗo fawelo ci saria bawɗo waɗat watta bawɗo waɗat watta bawɗo waɗat watta komin waliw ka sande bawɗo waɗat watta bawɗo waɗat watta bawɗo waɗat watta waɗa watta key ko mbawɗo bawɗo waɗat watta bawɗo waɗat watta bawɗo waɗat watta so pulle ladde gondama nden baroɗe tikka bawɗo waɗat watta bawɗo waɗat watta hay so gorije ɓe dori hatta hay nangue fudde ɓe jibi ɓe naji ɓe jaab hip hop ko junggam tammi everybody make a clap e nden dogono jawdi pour yidde resde bombi bombi nden dogo nammi e ba Zeystar e samne taw ɗon ko mboɗo aldi ɓe mbatton rap dando taw ko min mi foftima nde cifortomi gando biro kewɗo dillino sa wi rap ɓundu maayi o texte uji mon pawama e balankar komi king MC mako ni laar anduma ko yimɓe galle mon hettatake international on keɗetake neva so son ala autotune gappere mbabba pawan mami ma régli tan walla piile mbarima bone anta wogar gaɗa mum mbimi ñalle jam so pulle huuli reedu wallay harani ko sam jallo jeeri ne mo tafira ko kange mbimi waalo mbimi jeeri rewɓe ne dogga nammi noddirami sukara bomi colmise précharement hetto nan avertissement so tawi ka king windir e hiéroglyphe noddirami baba stylo saabu komi calligramme sinka bindiɗi ha yooɗa mi towna ha towa no pyramide ari o architecture jiddama soko simi namdeta hol gonɗo icon joɗe trône he ko min bawɗo waɗat watta bawɗo waɗat watta bawɗo waɗat watta komin waliw ka sande bawɗo waɗat watta bawɗo waɗat watta bawɗo waɗat watta waɗa watta key ko mbawɗo bawɗo waɗat watta bawɗo waɗat watta bawɗo waɗat watta so pulle ladde gondama nden baroɗe tikka bawɗo waɗat watta bawɗo waɗat watta hay so gorije ɓe dori hatta hay nangue fudde yeah. This is Zeystar Fulani aka Puullo JONTAADO. Hi, hetto Halaka Entertainment. Big up for all my niggas, for all my fans. Yeah, for my wife Amina Show, my man Lyko. Yeah, Arno, B.W.W, MC Kasa, see you bro. Yeah, Abdullah C. Alright. Yeah, Mama by the series. Yeah, my man Totimon. Yeah. The second party get fire, troisième party and next party get so fire.
right? Zeystar aka Puullo JONTAADO, right?